video mere je hande goddo on ƴami am o yidi o siga photoji mako gal email address ko da o sanji telephone mako foti o lortina photoji mako warta to on video mere je hande mi yidi madana en ngam majum tokkeram der video majum iga fudan haragare idde ko majum mari haje application je drive application do jon giataro bawo majum shikenan sai en nasa der video majum en yaha mi holla on no ngarata on ciga photoji moron ko videoji moron ko da on sanji telephone android photoji moron lortan videoji moron lortan document ji moron bo lortan inshallah amma hidde ko majum abonné partager like bawo to on abonné on partage on like bo mi do matina on kala nyalde pat ha 20h be fajira en do mari live foti amma 20h do kam kullum en tokkana dugo live de de to be abonné en ha TikTok be ko nandi be majum be visibilité be tokka warugo live am inshallah mi wana be dabare no be hebira abonné wana be dabare no ne be hebira visibilité ha konte je be je TikTok nasara yobe cede sedda inshallah yaro ngadira haji je be ro ngadira ko commission mabbe abonné partage like en nasa der video majum barani tan sara nasta ha drive application maje do drive awre nasa der application majum amunya patienta sedda ha do hokkete do email address am jum do wata kujeji der ton do wata photo jam document jam be kuje jam fere der ton ha do haddo hokkete email bana photo do asuba email address mara ja foti a wata kujero ma ha ton e waddante de email address ji manjo on der telephone mara okay to waddan ma email address ji mara to anasti directly to waddan ma email address ji mara hosi asubi email address ma jeydi asika photo ji mandir ton ko video ji ma ko hunde fere sara laranda please en haddo alama please o anasa please majum okay to anasti please majum hokkete awada folder mana crea babal sudu jayide je na kujeji mara ko photo ji ma ko video ji mara haddo se anasta se ho sawara winda inde je ayidi kana wi go wala tek to ambo a crea de inde je fottani mara je foti alwa kujeji man der ton ko photo ji mara ko da sanji telephone mara kujeji man wartan se anasa mema to ton banni create alaranda tek go haddo tanas der tek mana tan wala code metto sara nasta ha please do tanas ya please do shikenan hokkete dama awata kujenda pan haddo upload se nasta ha upload tanas upload waddante de photo ji on der telephone mara se ho ya suba photo ji ya siga par exemple ami hosa bana photo do mi mari haje mi siga photo do se amema do photo ji sikugo majum waddante banni to Allah même do tona tabitini photo majum banni sa hosa na upload banni alaran photo majum to wala recherche banni dadum to wala recherche anasta to do man do nase photo tan video document ji ma fere a foti asiga der do man do hokkete bawde ko da sanji telephone mata lortini email address ma wara anasta application do a tawtan kujeji ma da photo je siginogo da photo majum mabbiti banani to do on lawala tokkoto ngam siggugo photo ji ha telephone mara je android gal email address ko da sangi telephone mara foti alorkinan kujeji majum useni bandam ta jutu abonu like partage abonu partage like useni inshallah ne boyno matina fajira no wada live hagal TikTok en non kikide bo en do wada live to hebe wakkati do wada live bawo asira to hebe wakkati bo en do wada live majum jemma be 20h amma 20h kan kullum en to kan warugo live to lala mi do diriyerdi foti wara nastander live majo ƴama ƴewol mana ebo to abonné amari haje hagal TikTok inshallah taro wara live amina heban abonné inshallah bisalam